Ko barkitiiɗo e aduna, Sibu Elimaan Siré Samba Demba Ali Moutar, Moutar Siré Samba Demba Ali Moutar, Bou Fatimata Boubou Siré Ndiang. Kodda Lamin, Kodda Sa'idu, Kodda Siré, Kodda Adama Aysi, nde o wangi Safa e Marwa, nde o ɓenni ko leydi mbiyeteendi Matawwa. O rewi toon Allah ila Allahu taala waahidul jabbaar o balɗe 40, Umar haaktaaki, Umar yeeƴaaki, Umar tuttaani. O yiide Nelaaɗo Allah bun Abdullahi bun Abdul Muttalib bun Haasim bun Abdul Manaaf bun Kilaab bun Qusay. Wala naami naama, ɗoyngol alaa. Muhammadu ndaari mo, wiyi mo, "Yaa Umar bun Saydu bun Usmaan, ko addu ma haa e ndii ɗoo leydi mbiyeteendi Matawwa, o wi ngoppiruɗaa drapeau diine Allah ɗo, mi yiɗi ɓamtirde on drapeau diine Allah." Ndutto yimɓe ɓe wiya daayira Allah, yo ɓe ndutto Joomiraaɗo Allahu taala, o wi ko saddakta goonɗi. Ñande wolde Hambuure nde, Umar a walli kam aɗa tawa, ñande Hunayna a walli kam, ñande Muna aɗa tawa, ñande Baɗi Ada, ñande Muna walli kam aɗa tawa. Ñande Kaybara walli kam, ñande Muna aɗa tawa. Kaybara de haa wuli ko biyeteeɗo Seydina Aliou bun Aba Talib karamallahu wajhahu, dogni ndimaagu mum ngu naange e hoore kiliwaare am. Mo waaji ndimaagu ngu e waaji. Wi mo, "Ya Rasulullah, mbi mo mi na mo mi gorko gooto ɓaleejo men hannde ne waɗɗi ndimaagu kowal, kabeeje makko ɗe ko laalaaɗe. Jaaɓurɗi makko ɗi ko tekke jeyba kaani seeki ne ñootira bokko. No ko ɓuuru mbarnoomi keefeero tawi ko jaambaaro wari keefeero tawi ko jaambaaro takki ɗoon." O mbimi, "La ilaha illallah, woppu o ko nuuru woni ko hakkunde leydi asamaanu suwaa tellaade." Arabeeɓe 37 ne poolondira mo hakkunde Makkatul Mukarrama e Madinatul Munawwara e Jidda e Misira. O jibitaake e ndiɗo leydi, o jibinoytee ko hirnaange, ɗemngal ngal wiyetee ko Pulaar, yo Allah waɗ Pulaar heen barke. Umar a arani drapeau diine Allah, o mi arani. O itti sugundu e satalla ka Islaama ka e tetel ngel o hokki mo. O wi juulen ɓe juulde darɗe ɗo yeeƴe makko, o wi sakku juuɗe ma, o sakki juuɗe makko, o wi mi duwani maama. Ya yo Allah waɗe ma barke, waɗa e diine ma o barke, waɗa e wondiiɓe diine ma o barke. O ya anndi ɗum, o wi aha, o ya hokkama ya fillu Fuuta Tooro, Fuuta Jalon, Fuuta Jombugo, Fuuta Ñooro e Fuuta Masina. Aɗa jogori ɓaarde fetel nokku ɗo wiyetee Degembere. Sa yettiima ɗo, mbasa haɓeede, mbasa dubbeede. Keɓa tinde Allah o hokkata ulɓal sewi haa ɓooyi ko tentoowo. Wi samana o aɗana ya Rasulullah, wi Umaram, o wi na, wi ñaangeeji tati Allah tagi waɗe aduna he, ngeene fuɗa, ngeene e hoore, ngeene muɗum. Mbayondir ɗon Umar yehi haa woɗɗi, o ɓami koyngal ñaamal ngal, o waɗi ko naange mutirta ga, o ɓami nanal ngal, waɗi naange ɗe fuɗirto. O saanni dow Baytul Muqaddas, o weeɗi juuɗe makko ɗe dow, ɓe mbi mo rutta yiide ya Rasulullah ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. O renndini koyɗe makko ɗe ɗiɗi fof dow Baytul Muqaddas. Alaa wali Allah fof dañi ɗum so wonaa kanko. O telli omo yaha hakkunde Jidda e Misira, o fotte huunde wootere, o salmini ɗum haa to saɗi haali, o wi, "Aan mbiyatɗa?" O wi, "Ko woni e ma ko." O dari haa huunde juuto, o yurni gite ɗe kanko e taas sara. O hoyni gite makko ɗe kanko e Lawhul Mahfuus, o yi toon binndol ne winnda huunde fof alaa barke moƴƴaani. Mamoudou Sall, barke ne tiiɗi haa maayi, min tawi Allah ne hokku ma barke. Sibu taari kelloori jam ate belal ate mo coori jinte jing balaga jinte jing coori laami wona balaga laami faakutu. Ko woni Ama Sampolel dañƴo waali pullo faɗɗo waɗɗo taago maago ɓaaro e calɗi jalambaani ndaara cooganaaɓe kanngal. Maabuɓe wamba ɓe mbiya mo pullam hununaango ma yettiima, o yeeƴo e maɓɓe, o wiya on ko baabam wiinoomi ko janngaaka ne bona. Maabo ko ngesa soppe aaweede fawe remeede sooyre, ɗum yiɗa jabbude sooyre. Sall. Annaade sattaani, yaade Congo nde sattaani, yaade Gabon sattaani, yaade Zaïre sattaani, yaade Nairobi sattaani, yaade Bujumbura, leydi mbiyeteendi Burundi ndi sattaani. Won gonɗo Zambi jooni, mo humtanaani yummum haaju, tiiɗa aduna ko barke. Mamoudou Bodiel salmin tawi hokku ma barke. Taani Bukka Mamoudou Samba Mamoudou Safiyana Mamoudou Pullam biyeteeɗo Ali Hamad Thialla Pullo laamiiɗo Saare Ali Mody laami Saare Mody. Ngebba Kirinne ɓe ngonnooɓe keɓa lampiri kucci gamaaji e gamte ngooyi gama e duule ole Pullo joom mbarinni. Yettum geɗal sombi ɗum geɗal joomen to Njaalaw Bamba men mbiya mo taani Hammadi Mouhammadi Sow Kuli Mody Boy Boubacar kadi hinna Ali Diawo e Dialal. O wi ɓi dimo sikka fof ne haani taweede ɗon. Salam. Cabru jam biiru yoro jam kumbel camnaajo ga mboɗo noon wi dandi sandere seppi. Biyeteeɗo Daba Sambu yaari Hammadi Bagal dadde sañalel Deba Doga. Koorka Samba Ñaabilo. Taanum Tijjaani Yaaguba Abdarahmani Ibra Saw Kodde. On wi dañi saande ne satti. Samar Sambu ma ari Hammadi Bagal dadde sañalel Deba Doga. Ko dañi saande sattaani satti ko daña saha fewna saha o. Jibineere wiye ko ɓiɗɗo gorko nde ne satti. Ɗum heewi haa yooji haa maayi. Naatde e ladde nde waɗa ko Abou Jeeɗa wi ko man jadda wajata wa man jaala nalan satti haa maayi. Naatde e ladde nde kadi annde woni koye ladde he ene satti haa maayi. Galle wuro o bonaani, galle ladde o bonaani sal. Kanko Eliman Siré Samba Demba Ali Moutar, Moutar Siré Samba Demba Ali Moutar, Bou Fatimata Boubou Siré Diang. Taanum aadi Amadou Mountaga Seck Oumar maccuɗo Allah mo lunndaaki Joomiraaɗo mo Allah anndini ma mum ko heedi baŋŋe o ɗo duule Allah e aadimaagu. Haneeɓe kooli mo, woɗeeɓe ɓe kooli mo, ɓaleeɓe ɓe kooli mo. Ɓe gooto, gooto e maɓɓe fof ma holli ɗum dalilu. O janngi, o wiyaama Ceerno Umar o nde o jibinaa nde o wiyaa Umar al Fuutiyu. O hajji o wiyaa Alhajji Umar. O felli jihaade o wiyaa Saahibu Seyku. Garanol makko ɗo wiyetee Makkatul Mukarrama, o wayni neene makko e baam makko, yum makko biyeteeɗo Adama Aysa e baam makko biyeteeɗo Sayidu. O yeeyi jiyaaɓe makko 16. O felliti juuroyaade Nelaaɗo Allah bun Abdullahi bun Abdul Muttalib bun Haasim bun Abdul Manaf. Omo yaha e leyɗeele ɓaleeɓe, omo walla ɓe dalilu, omo ɓenna, o naati e leyɗeele raneeɓe, Allah naatni wuro wiyeteengo Misira. O yiile wuro he haa o naati galle gorko gooto biyeteeɗo Mouhamadul Maghrabiyu. O nanngi e junngo makko, wii mo, "Da'ifu su'udu, yaa aan koɗo ɓaleejo." O wi, "Naam." O wi, "Bisimilla." On sahaa noon, ɓe nanngaani ɓaleejo ni woni huunde. Ene nanngi e junngo makko, ne ñirɓini yeeso. Kono noon, wiyaama Daarullaahi, galle Allah, Daarul Muslimiina, galle juulɗo. Na Umar nanndi mo e juulɗo. O yettini mo haa hakkunde galle ɗo, ɓe njooɗi noon, eɓe njeewta haa huunde juuti, Mamadul Maghrabi o haalna mo Arab, yaa huunde juuti o haalna mo Arab, Arab mo Mamadul Maghrabi o faamata. On ndaari mo noon, anndi ko ɓaleejo, kono o wonaa ɓaleejo men. Yehi fitti suudu, wii mo, "Yaa da'ifu suudu, ina o bisimilla ma e ngoo ɗo wuro, bisimilla ma e oo ɗo galle." Won ɗoon balɗe e banndum on ne jirgoo mo e defte, tawi kanko waawi ɗum e ganndal. Ne jogii ɗoon ɓiɗɗo debbo ne haa ngaaño wona duuɓi 7, noddi mo kanko subaka gooto, wii mo, "Yaa Umaru." O wi, "Naam." O wi, "Min de won ko heɓi ɗo." O wi, "Keɓal jam." O wi, "Mbeɗa jogii ɗo ɓiɗɗo debbo gooto mo haa ngaa duuɓi 7 hikka. Tuggude e joom defte mbiyooɓe sa Allah summa sa Allah. Haa joom leɗɗe mbiyooɓe sa ala ali Muhammad wa ala ali Muhammad. Haa joom piɓe mbiyooɓe Allahumma sigiri wiño. Haa joom celole e conele mbiyooɓe ngal siga binde ngal ngalaa maani, alaa ko min mbaɗaani. Min ndonki o ɓiɗɗo debbo o sellu subaka fof kaari ɗum ɓay ɗo irtaani. Anni mi hollit ma ka ɓaleejo kono mi tawa wona ɓaleejo men." O wi, "Joomiraaɗo de wi, ko ñaaguɗe kam mi hokka on Umar ko majjuɗo Allah." Allah, ñaagotoomi ko oɗo Allah subhanahu wa taala. Amadou Demba Gharib wi mo, njehmi ɓiye debbo. Ndeggondiri faandi huɓeere nde, Mouhamadoul Maghrabi o dari, o wi Umar mo wina o nganndaa de ko ɗo woni, o wi uddi ɗo, o wi so mi udditi so o finni ɗo wuro ngo gooto renndi waawanaama. O wiire uddit, baawɗe koto Allah, doole koto Allah, ballal koto Allah. Mouhamadoul Maghrabi watti kullel cuuso, udditi suudu ndu, suka debbo o joyni mo gite maɓɓe foti. Nde ittuno comci mum, nde weddi ɓamde comci ɗi. Ade hunuko makko fof ko la ilaha illallah Muhammadan Rasulullah. Mariama ni o wi mo, "Salamu aleyka," o wi, "Wa aleyka salam." Ɓamti hoore nde, gite maɓɓe potti. O yii jinne gonɗo e debbo o. O wi jinne o, "Goppa o ɗo suka debbo, bamum e yummum fof leppi." O wi Umar, "Amma mi woppu o ɗo suka debbo, ko mi mammi duppu galle ma mo daruɗa dingira e o." O wi, "Sa duppima mi dumbi, dumbi jeɗɗi, mbedduma e maayo Jaaliba." O nangi e hoore suka debbo o, suka debbo o yante yimɓe, o nangi junngo mum, o yaltini, o windi bismillah arrahmani arrahim, Fatiha ha jooni. Anndi nde wonno Allah o ko moƴƴo, omo faami Umar, ko woni e sirlu Fatihatul Kitaabi. Sirlu Fatihatul Kitaabi o so waɗaama baŋŋe deftere Allah nde fof waɗaama baŋŋe. So waɗaama e baskil ko sirlu Fatihatul Kitaabi o fol, fol. Windi ndun tan pour o waɗe e daande makko, won ɗon balɗe e banndum. Allah kadi ne hokki Umar faamuya, omo faami ko woni e sirlu Fatihatul Kitaabi o. Omo hokki mo kadi ko woni e sirlu Salatul Fatiha. Salatul Fatiha sirlu mum so waɗaama baŋŋe deftere Allah nde e Fatihatul Kitaabi fof so waɗaama baŋŋe, sirlu Salatul Fatiha o fol. Allah ne hokki Umar o ɗo faamuya kadi. Woppi ɗon suka debbo o yehi o ɓenni wuro wiyeteengo Makkatul Mukarrama. O naati e wuro he, omo jogii sawdu makko, o wayondiri e Mouhamadoul Maghrabi, hokki mo comci, hokki mo kaalis, hokki mo teddungal manngal. Omo yiilo e wuro he Makkatul Mukarrama noon, haa o tawi galle gooto, damal mum ne willa Daarullahi, galle Allah, Daarul Misilimiina, galle julɗo. O naati, o dari ɗo damal galle ɗo, o wiya, "Assalamu aleykum." Joom galle o yalti, dari ɗo hakkunde galle ɗo, wi mo, "Wa aleykum salam." Da'ifu Suud, bisimilla, aan koɗo ɓaleejo. On ari nannge junngo makko, yettini mo hakkunde galle, wirti ɗoon daagel ɓe jooɗi heen. On ne ndaara mo ko ɓaleejo noon. Ene haalana mo arab, omo jaaboo ɗum e arab haa Umar naatani mo e arab jinneeji. Kanko o joom galle o ɓamti gite o ndaari Umar. O dimbi hoore. O wi, "Da'ifu Suud." Umar wi mo, "Naam." O wi, "Bisimilla." O nanngi e junngo makko, o yetti suudu fitta, o wi, "Yaa koɗo." O wi, "Naam." O wi, "Naata e nduɗo suudu. A naate leydi Haramayni. Ɗo woni Makkatul Mukarrama, sa iwi ɗo njahata ko Madinatul Munawwara. Bisimilla ma, so duuɓi ɗiɗi so ngonɗa ɗo, so tati ngonɗa ɗo, so duuɓi joyi, so hitaande wootere, so balɗe ɗiɗi, so balɗe tati fof, bisimilla ma haa ñande kaamɗa." Fawe ruttaade, Umar nanngi junngo makko, wi mo, "Yaa jaadi kam." O wi, "Naam." O wi, "Daro ma mi haalan ɗo konngol Aarabe gooto haalno e jamaanu ngonɗen jooni." On dari, o wi, "Wonaani moƴƴo mbaadi de joɗɗo tolokkaaji joɗɗo yeeso, woni moƴƴo mbaadi ko joom needi, joom ganndal." On deƴƴo o wi, "Wonaani alyatiimu ne kay mo yummum e baabum maayi, Joomiraaɗo wi, wal mawtu baabun kullu nafsin daakhuluha, maayi nde ko damal kala fittaandu ma naati maggal." Woni alyatiimu ko mo alaa needi, alaa ganndal. On deƴƴi haa huunde juuti ndaari mo, wi mo, "Umar, ko addan ma haalde ngol ɗo konngol?" O wi, "So wonaano needam nde e ganndal am ngal addi teddungal teddinɗaani ngal." On deƴƴi haa huunde juuti dimbi hoore, wi, "A haali goonga." Barkeeji tati Joomiraaɗo Allahu Taala, welɓe aduna ɗi ndaarteteeɗi, dañeteeɗi ɗi fof, Mamuudam, Allah hokkii ma ɗi barke yumma ne ndaarteende dañe, barke baaba ne ndaarteende jane, barke ceerno ne ndaarteende dañe. Ɗi barkeeji tati fof Allah hokkii ma. wona barke. O heewi ɗanniima naate e ladde he. Kono wiyeede kaari ɓii kaari taanum kaari o weeɓaani. O naati e suudu he, hay gooto haaju mum alaa e Umar, Umar haaju mum alaa e hay gooto. Nde ngarɗaa e suudu he fof tawata ko omo fewna e geɗe tati. Ma tawi omo jiime deftere Allah subhanahu wa taala nde, walla tawa omo jiime hadiisa Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, walla tawa omo dari omo rewa Allah subhanahu wa taala. O woni e galle he balɗe e banndum alaa sara gooto, o yalti omo yiiloo e wuro Makkatul Mukarrama he. Omo yaha, omo yaha, haa o anndi o ari e galle gooto. Ko ɗoon janngooɓe e jannginooɓe ngoni, ɗoon galle woni dartineeɗo ganndal. O tawi no winndaa e damal galle he, binndol ɗo dow ɗo wonde teddungal woodani Arab. O dari o ndaari binndol ngol haa huunde juuti o muusi. O fotti junngo ñaamo malaango ngo, o winndi binndol gonngol ɗo les o, o wi teddungal kay wonaa Arab tan jeyi. O yiili haa o tampi o hooti galle njaatigi makko. Janngooɓe e galle, so gooto ari fa e naatde galle o, o hoyni binndol ngol. Ko ɓe mbinndunoo teddungal woodani Arab, o tawi binndol gonngol ne winndaa ɗoon wonde teddungal wonaa Arab tan jeyi. O naati e galle he, o yetti mawɗo galle o, o wi, mawɗo galle o wi naam. O wi ɗo mbinndunoo binndol wonde teddungal woodani Arab, ko aan winndi binndol gonngol les ɗo mbiɗaa teddungal wonaa Arab tan jeyi. O wi mi winndaani tee mi anndaa binndol, o hippi deftere makko. O yecciti e janngooɓe e jannginooɓe ɓe fof, o wi, "Ya ayyuhal ulama, e he mon onon banndiraaɓe." Ɓe kippi defte maɓɓe, ɓe ngari e makko. O wi, "Mbele onon mbinndi binndol gonngol damal galle ngol, walla oɗon nganndi binnduɗo?" Ɓe mbi, "Min mbinndaani, tee min nganndaa binnduɗo." Ɓe ngari, ɓe ndaari binndol ngol, ɓe tawi ko goonga. O ɓami haala ka, o yettuno e biyeteeɗo Amiral Muminina Makkatul Mukarrama. O yetti, o wi, "Amiral Muminina, assalamu aleykum." O wi, "Wa aleyka salam." O wi, "Ɗo mbinndunɗen binndol ɗo damal galle men, ɗo ganndal darteede, wonde teddungal woodani Arab, won goɗɗo ari ɗo winndi binndol wi teddungal wonaa Arab tan jeyi." Amiral Muminina o wi ɗum ɗoon waawataa wonde aduna. O wi heddii ko ngara njiya kono wonde ɓe woni. Amiral Muminina ummi ummode e saagaaji mum, ɓe njetti ɗo damal galle ɗo, ɓe koyni binndol ngol, ɓe tawi ne woodi. Amiral Muminina huccide e yimɓe wondiiɓe ɗum mon ɓe ɗon ɗo fof. O wi, "Ya ayyuhal ulama, e he mon onon banndiraaɓe." Ɓe mbi mo naam, o wi, "On mbinndaani ngol ɗo binndol, on nganndaa binndol?" Ɓe mbi, "Min mbinndaani, Amiral Muminina, te min nganndaa binndol." Ɓaawo sukaaɓe ɓe noon mbatti bonde needi no feewi. Ɗum ɗo ma woni koɗo ma woni taw joomum ko kaangal. Arde kam haa ɗo diine fuɗɗorino wiya waɗa diine o sa bote ɗon ko yawaare no feewi. Ɗum ɗo ma taw ko sukaaɓe hoɓɓe aarabeeɓe garooɓe e wuro ngo. Kamɓe mbinndata ngol ɗo binndol walla tawa joomum ko kaangal. Ɓe fof ɓe ndaarndiri, ɓe mbi, "Minen de min mbinndaani, Amiral Muminina, te min nganndaa binnduɗo." O itti sukaaɓe njeeɗiɗo ɓurɓe ganndal e nder Makkatul Mukarrama. O wi, "Cooroɗee e galleeji Makkatul Mukarrama. Naaton e galleeji e kala ɗo koɗo jippi, noddon jaatigi mum, noddon koɗo o, naamno ɗum to kala ɗo winndi ngol binndol. Walla so ne anndi binnduɗo." Ɓe coore Makkatul Mukarrama, kala mo ɓe naati galle mum, ɓe naamno ɗum so ne jogii koɗo. Wiya mi ene jogii koɗo, ɓe naamno koɗo, wiya hara ma mi winndaani. Eɓe njiiloro noon haa ɓe naati galle Muhammadul Busiri, o jaatigi Mamadou Mayram Wuri Mayram Samba Aljum Jogo Abdourahmane Samba Demba Ali Muttar. e galle Muhammadul Busiri, ɓe ndari ɗo hakkunde galle ɗo, ɓe mbi, "Assalamu aleykum." Muhammadul Busiri wi ɓe, "Wa aleyka salam." O wi ɓe, "Khayran ya akhi, kori ko jam bandiraɓe?" Ɓe mbi, "Aha, ko jam tan, Busiri o." Galle ɗo gandal dartete ɗo hakkunde wuro ɗo, nokku janngoɓe e jannginoɓe no ngoni ɗo mbindunoɗen wonde teddungal wodani Arab. Goɗɗo ne ari ne windi ɗo bindol wi teddungal wona Arab tan jeyi. Komin nelaɓe Amiral Muminina yomin namno. Min ngara min namno ma so ko an windi walla saɗa andi binduɗo. O wi mi windani te mi anda binduɗo. Wi Amiral Muminina kadi wi yomin jiilo so ko koɗo ɗo jippi e galleji. Min namno ma ande beela aɗa jogui koɗo. O wi aha kay miɗa jogui koɗo. Kono koɗam o de ko koɗo ɓalejo. Kamɓe sukaɓe Arabe ɓe hakke no ɓe mbayi mettinde, ɓe mbukkodiri noon, ɓe jeeyi ha damal galle. Ɓe mbi Busiri o tan ko woni kay hangede. Minen meɗen kalanma haala ko hoɓɓe ɓiɓɓe Arabe ɓe, an aɗa haalana min haala koɗo ɓalejo. Ɓe ko ganduɗa ko butali ganda e batte. Holno ɓalejo jogorto jamragal walla jogorto gandal ara ene winda e Makkatul Mukarrama bindol wonde teddungal wona Arab tan jeeyi. Deƴƴa woni juuɗo, ya ayyuhal ulama, e he mon noon bandiraɓe. Ɓe mbi namu wi on ngarata gay. Koɗam o de ko koɗo ɓalejo, kono wona ɓalejo men. Mbeɗe laaɓa mino e mum ko so wona e men mo ɓuri gandal, ala e men ɓurɗo mo gandal. Ɓe dari ha hunde juuɗe suka goto nen o wi jeen namdoɗen koɗo makko so kanko feewi, so wona kanko yaade ɓuri weɓde. Ɓe deggodiri e makko ha ɓe jetti suudu ndu, ɓe tawi Umar ne jiime hadisa nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe mbimo assalamu aleykum, o wi wa aleyka salam. Faddal ya akhi, ɓenne bandiraɓe. Ɓe menni, ɓe jooɗi, ɓe deƴƴa ha hunde juuɗe, ɓe mbimo ya da ifu suudu koɗe ɓalejo, o wi nam. Ɓe mbi ganda de minen ko yiilade min goni, ko min nelaɗo Amiral Muminina. Min bindino ɗo damal galle amen ko gandal dartete. Janngoɓe e jannginoɓe min mbi teddugal wodani Arab. Goɗɗo ari windi ɗon bindol wi teddugal wona Arab tan jeeyi. Min ngara min namnoma koɗo saɗa windi so walla soɗa andi bindi. Ko ɓam tigi ɗo ndaari sukaaɓe Arabe ɓe, o wi, "Ana bi nafsika." Min o e fittandam tigi windugol ɗon bindol. Ɓe ndaardir kamɓe ɓiɓɓe Arabe ɓe, ɓe mbi, "Kaalis Allah, mbele ɓaleejo ne jogiima jaambaraagal jooni haa nana e gure Arabe ɓe? Hoolo ganndal mum haa arane yedda ɗon ɓiɓɓe Arabe ɓe?" Taw ko haawni. Ɓe deƴƴi haa ngol juuɗe, ɓe mbi mo, "Ya Da'if, koɗo?" O wi, "Naam." Ɓe mbi, "Meɗen ñaagi ma nde jettude ɗon to Amiral Muminin. Minen ko min nelaaɓe tan." O wi, "Wallahi." O ɓami comci makko, o yaltide e maɓɓe, kamɓe sukaaɓe Arabe ɓe, ɓe ndaari ɗo hakkunde galle ɗo, o jaatigi makko, o foti e makko, o wi mo, "Khayran ya Umar. Kori ko jam?" O wi, "Aa, ko jam tan. Wonaa ko ɓee ɗo njiilotoo ko, ko min o windi bindol ngol." Jaatigi makko o ndaari mo, wi, "Haza laysa khayran. Ɗum ɗo kay wonaa jam. Minen kay addani kam bone. Ɓee ɗo jooni jogori ko nawde ma haa to Amiral Muminin. O nela noon annduɓe ɓe fof ɓe jogori ko ñaawdude men, ñaawdude e maaɗa. A jogoraani hollude ɓe heen dalilu, so a hollaani ɓe dalilu, kaaddi nguurndam ma wonta yiide boowal. So a nanii joorgol tumata keccol, yaa taw ɗi ndarodaaki. So a yiyaani boowal, min jippin ɗon on e jogoraani yiide boowal. Min kay feeram boni tan, mi jippini bonde." O yecciti e njaati ko, o jeyi, o wi njaati ko, o wi na, o wi deƴƴu, Allah ne waawi waɗde ko ɓuri ɗum.